Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni tikke gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jayndeji ɗi Sénégal joni paren koye jayndeji ɗi juma joyi lewru décembre hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Vox Populi kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe hono no ɓe gaɗiri e gardidi dental mabɓe ɓe mbitande ko caggal ɗen ɗon garmi garaji bannoɗi toon to dural jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar oɗo saaha joni ene wayno yewtere fuɗɗima tigui hakkude ɓeɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɗiyete kam e hoorejo suudu sarɗiyeji leydi Sénégal wondude e hoorejo jagorto yote hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde Vox Populi ɓe gartini kadine e o mo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga mo ganduɗa kay ko chroniqueur toon to TFM ɓe koliti kay wonande kankone o heeɓi ko wiyete ko liberté provisoire kono de o haɓɓanama gonɗon jawo électronique gam tigrigue kanko o mo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga ɗum ina tawe e jayde artine e ɓe ganduɗa kañumen goni paysan en ɓe ganduɗa oɗo saaha joni kolliti ko kañumen kay jaɓata waɗede sacrifié ɓe nekkolira noon aɗin ɗon kulhuli ɗiɓe jogui hono no wiiri jayde wiyetede e jayde Vox Populi jayde sud quotidien kañum arti kuyuti ala haali renforcement des pouvoirs wonande kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye tokkitingal ene wonitande o lawɗini ɗum ɗon hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jay sud quotidien ɓe gartine kadi e on ɗon crise mo ganduɗa kay ko toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe mbi ko caggal ɗin ɗon garmi garaji ene wonitande oɗo saaha joni koye saaha yewtere e wona
ɓe ganduɗa kañum goni société civile kam e jagoɗo tambiɗo ko yuti e jangde towne nde ha ni eɓe ganduɗa kañumen goni amicaluji woni ɗen tan pelle ganduɗa kay ko étudiant ji tawateɗi toon to duɗal jaabi hatir Cheikh Anta Diop mo Dakar kamɓe kala ɓe denti ngam wawde nanodirde ha jaam wawa nane artude toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar hono no wiiri jande ganduɗa kay kañum woni jande Sud Quotidien jande Les Échos kañum article ko yuti ala haali Badara Gadiaga moɓe mbi kanko Badara Gadiaga ene woni tan nde o heeɓi polku ɗum ko caggal nde omo ganduɗa kañum woni chambre d'accusation waɗi débouté ɓe ganduɗa ko kañumen goni parquet o hokkimo liberté kanko Badara Gadiaga kono noon ene leeli ɓe mbi tan nde ko kam musidɓe jeynakoɓe o haɓɓanama gonɗon jaw ganduɗa kay kañum woni bracelet électronique kono noon ne kadi kam musidɓe jeynakoɓe mbi o haalama yaltude jamma à partir de 21h woni tan so waktuji jeenayyi jamma joni ha waktuji jeeɗiɗi subaka kanko Badara Gadiaga o haɗama yaltude ɗum ɗon wadde eɗen mbaɗa namdal fewde yimɓeɓe wadde est ce que kanko Badara Gadiaga ma waw ruttade toon to ganduɗa kañum woni to TFM to ganduɗa kay e on ɗon émission mo ganduɗa kañum woni émission biyeteɗo Jakarlo caggal nde o hatta yaltude ko à partir de 21h te on ɗon émission waɗata ko jamma ɗum ko namdal ngal mbaɗɗen e bandiraɓe moni kala ne wawi addude yiyande muɗum e commentaire uji ɗi ɓennen e jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede jande quotidien le quotidien kamɓene ɓe garti e goɗɗo mo ganduɗa kay ko heeɓi wellitare on ɗon noon ko Saliou Diagne ɓiɗɗo e Madiambal Diagne administrateur groupe mo ganduɗa kay kañum woni avenir communication honno wiiri ɓe mbitende kanko Saliou Diagne o heeɓi liberté provisoire kono noon ko heddi ko e ɓesgu mabɓe no heddi ɗon to suudu dumbirdu omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Mabintou Diagne mo ganduɗa kay ko cuddide e Madiambal Diagne wondude mo ganduɗa ko kañum woni Mohamed Diagne kamɓe ɓeɗo kala noon haɓene keddi toon to suudu dumbirdu hono no wiiri jande quotidien le quotidien jande Las quotidien kañum artani ko oya debbajo mo FMI ene woni tan nde oɗo saaha joni omono fooyo holko fooyoto o wi mbitan nde ko yuti alhaali nden ɗon ñamade ene woni tan nde le FMI udditi hen losko heeso ɗum de kam wadde yo Allah faabo so yeehi ha wiyama hunde nde ɓenni so yeehi kadi haɗum arti joni nde wadde bawɗo fo yo haɓɓu sentir muɗum ha tiiɗa ñagoɗen beele nde nanodiral waɗata hakkude leydi Sénégal kam eɓe ganduɗa kañum goni ardiɓe FMI beele leydi ndi wawa yaltude e oɗo ndeɗo teppere nde woni hon ɓennen e jande ganduɗa kay kañum woni jande guendire lelo soleil kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon crise université toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar holno ɓe mbiri ɓe mbitande ko jaam fuɗɗima artude toon ɗum ko caggal ɗen ɗon seppoji ganduɗa kay mbaɗino toon ɓe mbitande ɗum noon waɗi kay ko caggal nde hoorejo suudu sarɗiyeji o kam e omo ganduɗa kañum woni hoore jagoɗo o wondude e ɓe ganduɗa kañum woni pelle étudiant ji ɗi e joddi gam yewtidde ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde guendire nde le soleil e jayde l'observateur kañum arti koye on ɗon seppoji ganduɗa kay mbaɗino toon to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop ɓe Dakar ɓe mbi ko ñalawma caggal ɗin ɗon garmi gataji ganduɗa kay mbaɗino oɗo saaha kay ko e saaha gagnanɗe ɗete ɓe garti noon e ɓen ɓe ganduɗa kañum en goni gañiɓe hen ɓeɓe kolliti noon ko heewi noon gañima hen taw noon jeeyi sababu gagnade mumen ɗum won ko wiyete ko grenade lacrymogène ɗum ene jeeya e ko addani ɓen ɗon gagnade kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e alhaali Farba Ngom ɓe mbitande ko toon to pavillon spécial mo hôpital Aristide Le Dantec ɓe mbi ko les dessous de l'évacuation Farba Ngom à l'hôpital militaire de Ouakam ɗum woni ko waɗi e natal muɗum hello muɗum ɗiɗi e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde l'observateur woni jayde groupe futur média nde ƴeewoyen jayde Rewmi quotidien holko addi e dingatal ngal jayde nde kañum arti ko eɓe mbitande ko malgré au nouveau décret renforçant le premier ministre ɓe gartino ɓe mbi ko le premier ministre reste demeure kono noon ɓe mbi toujours sans pouvoir kono noon ɓe mbaɗiri kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Rewmi quotidien jayde coftal ɓallinde ƴeewen jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede point actu sport kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ɓe garti koye on ɗon tirage au sort mo ganduɗa kay ko yuti ala haali coupe du monde 2026 ɓe mbi ko hol jogorɓe wonde fettidiɓe e leydi Sénégal ɗum ko namdal ngal waɗi musidɓe men jaydiyankoɓe kono ɗum ko ɓe garti e Manchester United kam e West Ham ɓe ganduɗa kay mbatini ko waddude ɗekki e ngal ɗon pottal bannogal hakkude mabɓe e ñalawma hanki o jayde record quotidien kañum arti ko e on ɗon tirage
tirage au sort ko yewti e coupe du monde 2026 ɓe mbi tirage o kay ko ñalawma hande o waɗata kono noon ɓe mbaɗi ko namdal ɓe mbi ko hol jogorɓe wonde e fettidiɓe e leydi Sénégal ɓe gartene on ɗon meilleur tirage kam e le pire tirage on tan tirage mo ganduɗa kay ene moƴƴa e leydi Sénégal e tirage mo ganduɗa kay ne huula wonde kay baɗoto teddugal e leydi Sénégal kamɓe musidɓe men jeynankoɓe ɓe garti e championnat mo leydi Sénégal ɗo ɓe mbi ko derby du Cap Vert on ɗon derby du Cap Vert noon waɗata ko toon to Léopold Sédar Senghor ɗum ko hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni Jaraaf mo Dakar kam e Teungueth FC ɗum koko yowiti championnat mo leydi Sénégal bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kamno robina laade ko sifa e kele gadane yoga e jandeji leydi Sénégal adi meɗen robini jandeji wonata ko altine soko geno haaji ko adi nden min mbiyon saga waktuji 13 ma en jottoɗo gam yettinan ɗon kabruji moɗon e ɗemgal Pulaar eɗen jetta dendagal ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni daroɓe Ayaw Pindi TV ko noonne kadi ɓen waɗoɓe commentaire e kala saaha en jettiɓe en jarnimaɓe ha no hannirta niyete nodde noon dokodiren aadi altine soko geno haaji min mbiyon aljuma mubarak.